bilen digam to tawi ko kambe kalanta mo wuti en ko kadi mi yalti gallo mi sikkani tawi man ruttoy o galle akulu hanki ko be mbaɗimi ko mi sikkani to tawi mbaɗa wawi ruttade o galle kono mbanma kadi mboɗo woni nder suuto mbiɗe leli mi tinani ha so yetti tan uddiddama tan hakkude dari hakkude suuto uddiddama tan dari hakkude suuto no mbimi ɗum an kam a wawa fuggude tan guila nde tan e haalimi tan komi famata iwi to koye ga e a ñifi e ko baylel ruuɓi iwi ga mbaɗa feere jalta baylel e naata mbaɗa haalde e makko min mbaɗa sikka mataw jinnaɓe ham mamma ma won so ngari ma won ko kaali hen ko wona ɗum ɗon ɓe nani duha men tan ɓe naati tan ɓe mbi ko kamɓe jamiri artu yo haal ko haali ko naniɗo aɗa faami bon ɗo joni baylel ko tampowo a faami an caggal ka ala ko nafata ala ko mbaɗata wat feere duɓiɗa baylel kam ko tampowo ara fof koye suude he yaltin bagage ma o waɗi e nder wañi to nder wañi la ilaha illallah Allah koccimi sakam kam bakkimi mbimi min kam mboɗomi yaha bagage kam bawɗo wonde ɗo e suudu fof bukki on nawe fala nokkude wallahi fala nokkude nde tawno ene muusi aw ƴewɓe ɓe ɓe miijaji hanki ɓe miijaji kadi ko daña kadi kala ko daña ma waati ɓe miijaji neɗɗo ma waata ha waata fittani muɗum ni ɓe mbaɗimi kadi abo min mi sikkaki min so tawi mbiɗa wawi ruttade oɗo galle ko kemme maɓɓe ko yoni to galle o ko galle bamma a wawa pour yumma a wawa pour bamma a wawa ferde jaaha pour goppa galle bamma wawa woni kadi hoto ñaɗum Allah ni heddi noon ko ɗum fawode Allah so Allah fayima ko weeli yetto Allah so Allah fayima ko muusi yetto Allah sa yetti Allah tan Allah ittat heddi noon ko jogade bonɗo ɓiɗɗo bonɗo jinnaɗo bonɗo so Allah feccima ɗum a dañi probléme par ce que ɗo jiiɗa fof aɗa tampi ɗo joguiɗa fof koye médecin gonduɗa annen ɗum ɗo ko Allah fawma no Allah fawirma ni sa muni Allah itta ha laaɓa ceɗe mata ko juumre ɓe gondi neɗɗo mo juumata noon ala ɓe gondi koye juumre ɓe gondi koye ferguitande muusde ha ɓe donki famde andude ala koɓe jeeta ala koɓe nanata so wona kalis baylel fuɗɗima dañde maton adde wonko addete galle he an wawa dañde haydara ala ɓe ƴetta kadi place ma ɗo gonnoɗa ɗo an woni mawniraɗo suudu ma ɗo gonanno ɗo ɓe mbiya baylel yo ar wona non ko wonde neɗɗo mo ala miijo mo ala calcul joguiɗo miijo joguiɗo calcul fotani wonta noon wadde noon kadi neɗɗo fotani felɓodirde suka mum par ce que ɗo joni ko gañi ko wonata hakkude ma e baylel mo jiiɗa yumma e ba andi kam baylel fotani jabde ɗum ɗo wiide naate suudu ndu ene heɓa toon bagage mum won toon bagage ma yaltinani fotani jabde ɗum wadde firti koɓe pelɓodirima an e baylel pour fitin wona hakkude mum no weeli pour ceertun no weeli eyyi ɗum noon an jogo hakkille jogoɗa muñal ganduɗa ɓe goni koye juumɗe ganduɗa ɓe goni koye
yidde feɓɓodir ɗon walla kamɓe ko hakkilla maɓɓe mbayno e yidde ɓe dañal dañal noon ko balle puyɗe seɗɗo so yiɗi dañal ha ɓurti so rena ine hayata dañde par ce que yaade ha nanna e yiddema dañal ngal ko Allah yiɗa nelaɗo yiɗa Allah yiɗa koɓe mbaɗata ko riwdema e galle kamɓe ɓes jibinma ɓe goppinma gallo ko kamɓe jibinma ɓe ƴetta ɓe mbanma mesere ko kamɓe jibinma eɗen gandi c'est pas bon baɗo noon kam so a ƴeewi hande ɓe mbiyata tan ko kefere ɗum noon moƴƴani yoode heddi noon kono mbimami ni muñirama sa muñiri Allah Allah itta laaɓa wello alade mi denni paamimi muñira Allah jooɗoɗa Allah wayi Abou Thiam ko mi firti tan kankadine haala ka fof a gayni ha laaɓi neɗɗo kam ala ko mbawɗa wiide ɗum so wona muñ tan kono min de sagam hande woto rutto galle to yo jooɗo ɗo e gallam mum ay o galle ko gallam woni ɗo mboɗo jogui cuuɗi machallah galle o ko cuuɗi ɓoli goni ɗo hen yo aro wona ɗo o jooɗoro Allah ɓaadi wonti hankadini ko ni o waɗira e galle mabɓe o kamɓe ɓe jeddiri hanki ɓe nangti koye dañƴo hande o ɓe jeddiri kankone wonno wano ko ɓe nafturi hande o wonno waahi kadi joni noon kamɓe firti ko ɓe jeeta so wona dañƴo ɓe jiiɗa so wona tottowo anen ɗum noon sa gowɗo ko bonɗo so tawi a wowi hebde a heɓani tan wodanno wayi kono noon yo jabru Allah o aro jooɗoɗo e oɗo galle kadi Abou Thiam aɗani ko ɓuri tan tidde ko e temtude o waɗa feere o humana gueɗo cuhli ha tañi ay o bundam wallahi barkana yo wat feere o humanama so wona ɗum tan ma wiye hankadine mara wondi kanko ko ala ko yiɗi ala ko firti haalannoɓe daña hokkali kadi o ƴami oɗon ki humande ɗon mbiyata o ƴami oɗon ki humande kono noon so Allah jaaɓi ɗen gacci ko min o ittantamo ɗum très bien machallah kala ko joguimi min e jawdam ko joguimi e cuɗaram mami yeeyi ha laaɓa mi tottamo humanira oɗo te ma Samba tinata ma Demba tinata gadi waddene haala ɗum ko ha tinneɗata wallahi so Allah lamɗo jaaɓi kala ko ganduɓe min mboɗo mofti ne wawi yonde kumal ngal hay dewgal ngal ma waɗat hen inchallahu rabbi mami tottuma waɗa foof par ce que min oɗo ɓiɗɗo ko ɓiɗɗo mo korsinmi kadi ko ɓiɗɗo mo jurmimi mboɗo andi o ndewo dañi nde ɓe tampani ndewo dañi nde ɓe lorlani kadi ndewo dañi nde eɓe jiimo hande noon won feccere nde Allah feccinimo ɓe dumtimomo ɗum ɗon mbimami ko momtu gondima haalaɓa haaɓe ceer te ko ɗon joɗoɗa e galle he mami totte suuduma entiére an e joom suuduma mami wat feere kadi kumale ɗon ko yaawi e ko yacci hay dara woto muusi hen kadi hay dara woto dañi mettere ha ganduɗa an ko ɗum ɗo nane wawi gancam wona ɗi heeɗi Abou Thiam hakkude malla safi kam kala ko joguimi mbima mami mbaɗa hen inchallah Allah kadi ceenum ɗum weeli kam safi kam ngam weeli kam safi kam te mboɗo andi oɗo kadi yaadani hen mi nani miijo ma feewi kono kadi wonko ganduɗa kadi mi yiiɗa kadi fowdema ɗum goo guila nde kemmi ɗum garmi koye galle he gonni haydara mankata sa ruttimi kadi wi aɗa ƴetta jawdi ma kadi aɗa waɗa kadi humani kadi ma muus ma teddu won galle mo joguinomi ha mami ni komin ko bannoɗo préparé hamin gegga wallahi Abou Thiam wonko andi hen wallahi toon jinnomi dewgal ngal yo waɗoy wallahi hoore Allah waɗiri no waɗiri ni joni noon ta ne wayi no wayini en garat tan jeeyen galle o wattaki subhanallah galle yeyetaki wallahi hay galle ko jawdi galle ko ɓiɗɗo ni neɗɗo jibini ɓiɗɗo mum ha para yeeye way kone dañde galle ha para ni yeeya yeeyata ko joguiɗo ɗiɗi jeeya golle e gori kono joguiɗo gotel yeeyetaki galle yeeyetaki galle ko harama yeeyde galle saɗa jogui ɗiɗi jeeyagal kono galle goto woto yeey muñide Allah mbimama Allah itto ha laaɓa ko Allah ñagol ma te jiɗo ko heptude kayitaji ni par ce que aɗa wawi funtude min ɗon doga jeeya gallo hol wat ɗum daro mi nodde Saydou Ba mi namdo hoto dossier ɗi tonni oto naade yeeyde gallo fattan men gallo yeeyra joni yes naam an kam oro yeeyge woni an kam to waaji woni mon suudu makko tan ala so wona yi kay aɗa andi pulaar ɗum wiyata ni so tawi konu ko goonga ganna boofel ko hurtito kanko o wona ha debbo desaɗo e galle o ala e fittoɓe o ala e lawƴoɓe o ala e ƴoogoɓe ndi fu kam mi haalani haala mum ɗum noon wawa gasde
ɗum nden bewre e nden ɓeñaare o hannata ɗum ko galle man kono ɗo o liggoto a wona mbindan makko sakaɗa defanamo ndefa hirande ndefa bottade ko gonga kay o wawa defde sabu eɗen gandi hanko defi ɗo ñande ho ñande o memi ɗo ne hanko probléme nene min soɓe defi mi defanani min soɓe defi mi defan mi bayni kadi o bonnat ko dépense ayi bottade mukko heccenki ko kal ujunnaji ɗum dow deftinde mo ñaami wona ko baali dokkuɗe ko gottiɗe wona cahre kosam meeɗi wadde e galle ala wona ko jibinaɗa ko mbawɗa jabde barme jaɓɗa e junggam o wawa mo jangguina ha liggey noon on so tottama barme men bonna ɓaɗo mona gati ɗemgal makko o mona ɗani foof noon nene ko oɗo baylir hokkimo ko woni ko min mi yiyata baɗɗo hoore mum Coumba Touba beɗa resa ɗum wawa wonde ni kanko waɗimo noon wawa wonde ko Touba ɓaale yo eyyi kanko addimu ko kanko foti haaldude e joom suudu makko so ɗum ala min gueɗam pamdani asu sa ñamani ñiiri noon ñiiri ñamata so réglani so defananima o ɓattinma o rotti o ɓattinma an a defantama ko heddi hen ko no yiɗi fo yoɓe min janggo mi memata barɗum keɓen hirani men ala janggo ɓe memata barɗum o haalde e janggo 6 heures du matin so baba tijumani ɓe gumme juule komi pindi ɗon mi wumu fittegal gasi o wardo fittita e o régla o watta haydara o liggo ɗum ala mi régla gasi nofo ɗon mbayruno mami o régla tan o liggo ko ligge e addimu o wawa mi régla mo walla o lubdo himɓe galle no ɗum wodi ƴeewe liggotoɗa te jooɗo kadi ko noon watte kadi baylel o jaɓat tan baylel o jaɓat tan mo addi ɗo ko joom suudu makko eyyi o addirani ɗum ɗo ne ɓuuri yummakko o addirani ɗum ɗo ne ɓuuri bandi ko debbo ardi tan ko resede ardi ko liggade mi jooɗata ne le ko mi woni debbo desal ɓeɗe rotta kanko o arata ha ɗo ɗum mi haaldate makko mi haaldate bayi janggo mbimami Salla jaaɓi nden ɗum dohat o finan o liggo o wawa finde o liggo o fino o yalta gal wawa wonti ɗum ɗon wawa gasa jooɗa ɗum ha haydara watta mo woni mewɓe galle mi tan musiɓe ɗe deƴƴi ɗen hay an ɗum musiɓe ɗum noon kaldone mo on mbawa haaldude mo mi mbeɗa wayri ani yettu hen kanowo mi mbeɗa wayri so wuli tan mi haalan hen accuranmi rek kala nde wuli nena mi haalan hen aɗa majjiɓe nde wawa wonde mbeɗa andi ni min no mbeɗa andi no mbaɗi kono noon o haaldete o joni ɗo en kaldata makko de aka bayle ran no mi bere dal Coumba Touba beɗa nene me haalda e makko an noddanat kam mo mi haalda e makko ara ha ɗo o tawa mi ɗo mi haalda e makko komo nana kilo hurti ha jeeɗi poose cegeneji makko jiwa giwat haw liggaki ha wonde garɗo kam ne waɗi poose cegeneji firti komi liggaki eyi allo Seydou no mbaɗa tampere an ko dossier ji moɗɗi jiɗnono famde holto tolni eyi ko mawɗum machallah Ba Pulo en jetti Allah eyi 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 Allahu akbar kooli yaala noon eyi amin gandi sa dañi men aɗa laaɓiriɗo newoto ka laaɓɗoriɗo an hakkude malla an yo Allah waɗima barke an seyram an kay seyram billa oɗo ñande mbaɗɗam o iwi oɗo situation an Allah wallata an Allah kadi ceerno Allah jagganta nden alhamdulillah moƴƴi wadde min beltima ndeysan an kay yo Allah waɗi an persiɗa leydi ndi yimɓe fof kaƴi hen an sa barkini a barkini kono so barka ɓuuri yimɓe fof kaƴat hen merci merci waɗata o koye poos mbaɗan min mi waɗanmo e poosam
so Allah jaɓi so Allah jaɓi so Allah jaɓi inchallah jarama yo mettema ngiw en jetti Allah mettema yo ngiw ko noon tan sugnu ɓaleeri kadi sa Allah waɗi mettema hay gira iwani ni oɗo no wiini keɓa ngel ɗo cukalel kadi hankkadi ni kay mettema ngiwani wallahi mettema hay so metten loyno hen ɗiwat mana nani ko kaw abu kalano wallahi wonde neno wattu hakkille ma koɓe kalano wallahi ko hanki ho yejji ɗum mbatta ko hande ho wallahi ndeysan ay ko hande ho fuɗɗiru ha zéro mbiyano wona an menno wondi ni wallahi haala ko ɗon machallah Allah haala mo jarama haala kewko ɗo wallahi ko haala kewko ɗo aw gila nde probléme o fuɗɗi min gari ɗo ɓerdem yeedi min gartumi ɗo ɓerdem yeedi mbiɗa yetta Allah mbiɗa yettaɓe nde tawno ko kamɓe nde ɗum yannami ɗo ko kamɓe jahornimi ko kamɓe dogatami ndeysan nde tawno ko debbo omo yonti omo yiɗa hunde fof so tawi ɗo mbannoɗa yakar wiyama ɗo yakar ɗo ɗon boni ma miijo an ha min de mboɗo fonno dañima ɗum ɗo fonno dañima ɗum ɗo kanko fonno joga miijo wiiɗo mo dogani ndeysan wallahi kono Allah hokkanimo ngol miijo way wallahi o yennu ɓerdam nde ko kala nde o haali ɓerdam yeedat ko jinnaɗo ko noon wallahi annene kadi a ñallinani a wallinani jamma e ñalawma cihlagal kala kadi wiye cihlagal ko ɗo cihlagal woodi wadde an a waɗi kam komi hoorema so wiyama cihlagal woodani tan wadde ɓe ƴeewani cihlagal hakkunden ma mboɗo suutma hunde ni mbaɗa feere lutita ha ganda ko ɗum woni yimɓe jaɓodirtu ko neɗɗo moƴƴo ken ɓiɓɓe yumma wallahi Allah waɗi noon mi weltima ha min ɓuuri weltade kalɗo mbami wonde wallahi min ɓuuri weltade metti fof bawnol hebdemi ene wayno sa yi somi dañi somi dañani hannde metti de sa yi so tawi a nani haala belka tan ene yenna ɓerde Allah jarama no ɓe fof wallahi inchallah on jarama on jarama sey cama joni ha tigi tan kaneɗɗo baɗɗo tigi fayi tan mama artuɗo sall Allah jawi tigi tan somi artuɗo Cam. min ɓeydo kadi ɗumine kadi seydi mom ɓurɓum mi urɓamo mi urɓamo ham ɓurɓi kamo kadi o wawa darnade gueɗɗe a jarama Cam, a jarama merci merci yalla yo moƴƴere on jarama won noon an ka neɗɗo moƴƴo tawi walla ka moƴƴo ka jokkowo enɗam yalla ɓoyna jokkere enɗam moƴƴi machallah kala kadi ko gummaniɗa moƴƴat Cam ok merci on jarama jarama ilan liga mami arton sar jaɓi eyi jarama Cam ilan liga eyyi Modou nam wona yi neɗɗo yo jottan heddade e gueɗe Allah wallahi to jiitaɗo aduna o ko haydara Allah ko itta watta hande o itta ɗum ɗo tan janggo o waɗa ɗum kadi ɗum ɗon wona haydara muusa hen wona haydara kadi nanggu hen ɓerde ma ko ganduɗa aɗa wawa dañde hen probléme min no mbimaɗe guila hanki ha hande ko ɗum woni ko heddeyam kadi neɗɗo min mi narata innama aade jawdi walla mi darde ɗum basal muɗum hami waɗa ɗum gueɗe ɗe mi fotani wadde ɗum mi acca on tan continue e yewtere mo nani tinno nenam tinno ittu gueɗe kewɗe hakkille ma te so Allah jaaɓi ko Allah kanko tan wawi ma yimmo waɗani ko ɓuuri ni an to gonnoɗa ɗo eyyi kay bisimilla vraiment merci beaucoup Allah jarama a jarama kadi mbiɗa andi to tawi ko ɗamina ko ari Allah ne andima aduna fof seeɗa ko mbaɗantumani te mbiɗa andi an a yiyani ɗum a yiyani dañal ngal a yiyani basal ngal jiiɗa ko yidde nde jurmiɗa kawrede komi anda fo ko donkuɗa e ko mbasɗa kaw abu oɗo gummiɗo nangue mo juuɗe temedere wallahi o ko so ɓineno juuɗe temedere ɗe kadi ne ɓeydo kadi nanguirama mballa kam jaggude o ko ɓineno ɗum kay o ɓoccitta eyyi yo Allah hokken tan wurde ha keɓen ɗeɗo mette giwa ha laaɓa ceer te mbiɗa andi iwat ka neɗɗo ka moƴƴo gonmi ɗo mi rinki wawde haalde ni Allah ne andi eyyi wone fofta seeɗa